الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقنا جميعا طول الأمر وحسن الخاتمة، وأن يفتح علينا أبواب رحمته يا رب العالمين. إن شاء الله سجلنا جتر أن الله سبحانه جل أن النبي جاء الله محمد صلى الله عليه وسلم إن يجمع الله جمرا سبحانه يا الله أرجي من أصواب الله تأتينا من الإسلام جوتنا بل من مؤمنة بتنا من يا رب العالمين يا الله سبحانه وتعالى هدين من النبي جاء الله محمد صلى الله عليه وسلم تجنة الفردوس الأعلى. إن قلت أدفتر من إن شاء الله عندما تقولي وين بند من تتبرع إن دار أدفتر وني دفتر من قول من لاره صلى الله عليه وسلم من قندلة يتالي ألفية الحافظ العراقي شرها الشمس المنيرة إن شاء الله نياجي ما سبحانه يا الله ورد من الصواب بدن وين بند من تتبرع إن دار أدفتر كذكر نسبه الزكي أفاميدي كجنتادي أسكو نلار صلى الله عليه وسلم الزكي الطيب الطاهر أسكو مكو لاب وشنغو. قال المؤلف رحمه الله: وهو ابن عبد الله عبد المطلب، أبوه وهو شيبة الحمد نسب، أبوه عمرو حاشم، والجد عبد مناف بن قسي زيد ابن كلاب أي حكيم يا أخي، وهو ابن مورة بن كعب بن لؤي، وهو ابن غالب أي ابن فهر، وهو ابن مالك أي ابن النضر. دمان قال بيدن كجمت جنتا دي أسكو النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم دوانو إذن قندي أسكو النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم كمما يحتاج المسلم إلى معرفته كهون إذن قند أجول إن فتويتو دي عند أسكو النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم ونلا كوي عربي ونو فتي نلا المكو كو إن العربي بني ونو كوي مكو وجيبنا كو هي الأموي بيادو عربي بني نلا صلى الله عليه وسلم نلا إمو إن إن ينو اعادة بيادو الفخر بالانساب وصرا دي اسكو وني خنق هيبن بيات منكم بيسود موندو ايدن وني وصرا دي اسكو عربي بيان سايدن غندي بن جابو تاكو نتدو من غندو دامو بن غندا اسكو من بن جابو تاكو دون واجب سو نتدو نديب اهون يوتاو ابن غندي بامون اون اتانون اون انجاتم اون اتشوث نفل منو هاتو اون هاي اي ود دمدو جيا اجل ادي الله جوم راد سبحانه سمبني دي النبي من نوانو اني li odo annabi afamide wu itti odo annabi ko e liddi burdi forde e liddi arabebe Allah subhanahu wa ta'ala subanimo asko kadi burngo forde to bangi dido askoji to bangi babirabe makko e tanirabe makko ko burbe forde ko burbe andede bedo fo ko be jangtetenobe ko be mantatenobe ko be andanobe e der arabebe kadi ko be gandirano ko mujjugul jikuji be gandirano ko sifaji jettadi e dum woni o halen men galdo damo do wingal do damo woni hen ko zikru nasabihi ayi نسبه الزكي الطيب الداهر أي زكي كوكلاب ديب كوكلاب الداهر كوكلاب فرتي ودكو أسكو اللاب وفينغو شر إن شاء الله تو بانجي بام مكو تو بانجي يوم مكو ففكو يمبي عنداب تو بانجي أسكو كون غندا كو يمبي بنغندا يمبي تدينا بخلصينا بنغندو داما شاء الله كو يمبي تسكا بنغورنا ميجي موين أسكو عن نبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم إما دي نلار فادي دو كدوني وكادن أما إما دي أسكو نلا صلى الله عليه وسلم فادي لس afami de dum ko asku be leskalo gondo lestada hala asku mun e ngabbinat nelaado sada hala asku mun e ngabbinat wala ko iwe nelaade ko ko nela sallallahu alaihi wasallam ko iwe nela sallallahu alaihi wasallam asku mun ina foti jangede ina foti wittede ina foti yewede wonno sa jeewi hande e der leedede min hirnaangi afrique penale kewde nani hen cianga beedo ina gaskitino e annabiju allah muhammad sallallahu alaihi wasallam tawa sa jeewi beedo cewbe hen jaltani e nela sallallahu alaihi wasallam ko buri sellude ina heewi yimbe heewbe mawbe nan ton ina gaskitino e nelaado beedo askoji mu e sellaaji sa jeewi deftude wi'etede idda'ul ansab deedo deftude ma sha allah ko mujalluduji didi a famide so famdi ko mujalluduji didi enen kam ma sha allah ide mufsin den deftere wala sulafa tarikh sulafa kumbi salih ya do defte go defte de ganda kala noje men asko
sabe kala den dangal cuudi sharife be beteede e der leede ene men deedo fof e be bamadi do cuudi ko heewi hen suudu wondu hen sharif labde e be gandi no wana hen sharif labde e be gandi wat dum do ko hunde andan dum do a famide julde ina foti wittude dum do anda e ina foti wittude dum do anda enen windande men wona dum do fawi windande men fawi ko imma de annabiju allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabido ko dum woni qala al muallif rahimahullah cherno o baddo deftere o wi wo huwa ibn abdillah abd al muttalib abuhu wa huwa shaybatul hamdi nusib dum woni ibnu abdullah muhammad o woni bammako ko abdullah abdullah woni bammun ko abdul muttalib o woni babana abdullah afamide dum woni o wi wo huwa shaybatul hamdi nusib o woni biyetedo shaybatul hamdi wa askitina ko ya abdul muttalib o inni ra shaybatu al hamdi li'annahu wulida wa fi ra'sihi shayba o jibina ma horande ina wadi danandi ene ran yital o watti wiade shaybatul hamdi shayba o woni bamun abuhu amr wa hashim wal jadd abd manaf ibn qusay afamide zaid woni bamma koka amr afamide amr hashim afamide dum woni abu abdul muttalib on bamma ko wiete ko amr e afamide o sowira hashim ko dum woni ko sowira li annahu awwal man hashama sarida li qawmi kanko woni gilido fewnande kureji mum ko biete mburi e sosko fewni mburi ebi nanni hen sos fukki haji yankobe hukki kureji mu en afamide o do ko gidido waddi dum e der makka waddi filtre be gandirano kari sura yagal no fiewi ma walla jaggude mburi fewno sos ha gayna jew mburi jordo monnya hen okka yimbe yo jakku dum do kadi ko teddugal makko ngal wadananno hobbe o wadananno dum haji yankobe e makkanabe heddibe fof afamide o hebbiti o wi الجد عبد مناف افاميده وني بامون هاشم اون ويته عبد مناف افاميده عبد مناف افاميده كو دوم دو وني كو وي اودو عبد مناف اكو ادني ويته عبد مناف اودو بي بي كو نجول ونو كو نيدو ما غاندا كو نجول نو فيوي افاميده و اسكيتينا اي توغول غول او وي عبد مناف فرتي عبد كو ماتشول مناف وني توودو كو نيدو ما غاندا نيدو توودو ابن قصي افاميده اون كادي افاميده كو بي قصي قصي او كو هم دوم وني او وي ابن sayin zaidu on ko bi gusay gusay o homo gusay o woni zaid ko zaidu wiete o sowirde ko qusay rewe han ko ibnu kilab nay hakim ibnu kilab o ko bi kilab afamide bi kilab kilab afamide woni baban qusay o kilab on woni inna makko ka hakim afamide hakim o wiete o sowira kilab o lugi babe kilab afamide batte hodum sabu odo ko neddo mo ganda ko jambar no feewi ko bawnodo habde anbe makko no feewi o sowira afamide hono no neddo baño woni ko dum woni ko lolli e ko e ndedo so wore kilab o ko bi homo ibnu murat ibnu ka'ab ibnu lu'ay afamide kilab bamma ko wiyete ko mura on ko bi kaabo o ko bi lu'ay dum woni qala al muallif rahimahullah charno bindu deftere o wi wa huwa ibn ghalib nayibni fihri wa huwa ibn malik ay ibni nadir afamide o wi lu'ay ko bi ghalib ko bi fihri afamide ko bi malik ko bi nadr fihri firtudun afamide ko haire mawni so wiama fihri tan andu ko haire mawni afamide wa fihri hada luqiba bi quraish wa ilayhi nusiba quraish ko osowira ma quraish ko imako quraish yankobe woni ko gaskitina afamide wadde dum do ko hunde ne ganda ko hunde ne ganda andane dum won be bi famal lam yaliduhu fihi ibn malik falaysa bi quraish kalamu iwani fihi ibn malik be bi kalamu iwani e fihi ibn malik on jeyaka e quraish yankon e wadde non dum do hunde ne ganda de yimbe poti wattude hakkille koy asko nelado allah muhammad sallallahu alaihi wasallam o jokki o wi wa abu kinanatun ma abraka waliduhu khuzaimah ibn mudrika wi wa abu so be bima non firti ko wa abuhu afamide e wa abuhu ko dum woni wa abu afamide wa hali dum do afamide e belma yimbe ina pama ay momtede huruful afamide illa e asmaul khamsa afamide no famirton ni o jotti o wi hodum wa abuhu kinana o wi ba mako kinana afamide
tinana ma abraka o wi ala fo ko buri odo hewde barke ma abraka o faniti hen ko ala ko buri odo tinana hewde barke sabu hodum sabu ina jeya e barke makko nelaado sallallahu alayhi wa sallam ko ibismu makko jeya muhajirina en immaade quraish ko ibismu makko jeya julbe hewbe wonnobe makko buri sian ko fo ko ibismu makko jeya a famide e jabibe nelaado sallallahu alayhi wa sallam fo ko ibarkeji makko odo on ho woni bamun o wi walidu Khuzaima ibn Mudlika baba non ko Khuzaima bi Mudlika a famide Khuzaima on ko a famide ibn Khuzaima ibn Mudlika qala al muallif rahimahullah o jokki asko go o wi wa habnu Ilyasin ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad Lamira Lamira woni sikki ala on ko bi Ilyas wana annabi o de Ilyas goddo on ko bi mudar mudar ko bi nizar nizar ko bi ma'ad o wi lamira firti ko jeddi hay hunde ala e godo asko e gonaade e go wi char kanko charnaaji o wo kontini o wi woni al-hafizul iraqi huwa ibn adnan wa ahlu an-nasab qad ajma'u ila huna fil kutub o wi yimbe asko fof o wi on ko bi adnan o wi yimbe asko fo kawri ila huna ila huna woni hadde do kala askinobe ko do hadata asko nenaado sallallahu alaihi wasallam yawtani adnan so ngiyi mo on taw alhaji malik woni alhaji malik si senegal e wa hali e deftere makko be siko wi wa man yujawizu adnan fatakzibuhu qad ja mi ti baito ko no wa hali kala jawtudo adnan ari e defte sennede on joomun a famide wadde non neddo futi ko hadde adnan de wonno asko nela sallallahu alaihi wasallam ko faso ngaji tati a famide immaade nela sallallahu alaihi wasallam immaade nela do faade kilab dum ina hawra immaade kilab faade adnan dum be mbino selli be mbi sellani kono non woni yaadube hebe ne selli immaade adnan faade adam dum do kam ina hawra sellani fakke dum ala gandudum wadde non joga etani rabbi nala sallallahu alaihi wasallam firti sa jeewi do ma eta wadde joga etani rabbi nala sallallahu alaihi wasallam kawre fatra tawhid a famide gila shirko wadani e dunde arabebe a famide ne wonno ma'ad e adnan e chagal beedo tani rabbi nala sallallahu alaihi wasallam kanu min wahidin beedo ko tabitin do min gotim baago allah be gonno ko lawul ba min isma'il li anna awwalu man sayyaba as-sawa'ib wa bahra al-buhayra a famide walla wa bahra al-buhayra fi jazirati al-arab huwa amr ibn luhay ko amr ibn luhay di dum do dum woni ma ja'ala Allah min bahiratin wala wasilatin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham de do gede fo fuddi de do ko hode fuddi de do gede ko Amr ibn Luhay Amr ibn Luhay non ko be do kecci dum ko be do ngadi dum e dum woni wadde be bi ma adde adnan be do won halbe ka be bi o do ma'ad e adnan be do e be gonno e zaman Musa alayhi salam aw fil fatrati allati bayna Musa wa Isa be bi ala hay so wana zaman Musa kam hakkune Musa e Isa kam ko don ma'ad e gonno a famide e be bi kadi ben be jiya ko e besmu Isma'il wa kana huma wa aba'uhuma ala millati Isma'il kam be dido e babirabe mabbe won tanya da mabbe do be gonno ko lawul Isma'il e be gottino Allahu jomiraalo subhana be baddatano e Allahu jomiraalo subhanahu wa ta'ala hayun kono caggal ɗum ɗo shirku waɗi a famide e feccere wonde e taniraɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam heddiɓe caggal ɓeeɗo ɗiɗo o jokki o wi wa ba'dahu khulfun kathirun jam asahhuhu hawahu hadha an-nazmu o wi ye en gandu a famide ko heddi asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni immaade adnan faade adam a famide woni hen khulfun kathirun jam woni hen lural kewngal a famide askinoɓe eggi hen lura kew nan toon ha heewi a famide kono noon o wi ɓuri sellude e peeje ko habra e ɗum ɗo e hakkillaji kabraade e ɗum ɗo o wi asahhuhu hawahu hadha an-nazmu o jingani deftere makko nde o wi ko ɓuri sellude hen ko koko oɗo nazmu fitigo woni ko jimɗen goɗo asko jogorɗen haalande yimɓe fiti ko goɗo asko ko defte ɗe luuri ko foof ko goɗo kam ɓuri hen ɓallade peewal seeɗa kono hay goɗo sa yettima e makko darto sa haadi adnan ko ndem poftata summa zakara al muallif an nasab ila adam refti hen e baɗɗo deftere o jokkani men asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam huccini men to adam o wi adananu fil qawli al asahhi ibn udad wa ba'duhum yazidu udad walla yazidu uddin fil adad o wi adanan ko ibn udad yoga hen a famide ɓeyde adanan o ɓe mbi ko ibnu add ibnu udad ɓe mbi adde ina hakkunde hen ɓe mbi ko udd refti hen udad eyi
ودوم ودو ابن أدد وبعضهم يزيد أد أدد في العدد أفهمي ده أبي أدنان في القول يكون قد أصله كبر سلود أنك أبي أدد يوجا إمام بنون بيدي هكود بين هكود إمام بيدو بيدي هن بيتد أد أفهمي ده بمية أدنان كبي أد أد رفتهن وني أدد إنه كوي أسكو دي هجيا نو وني أوجك أو فيس أنيمان نوبي بينهما وأدد والده مقوم ناحور بعده جده بعد جده أدنان كبي أدد أبنات أدد كبي مقاوم مقاوم كابن ناحور أن كدي كبي ناحور أفهمي وني أو وني تاني رأي أشغل من أوجك أوبي وهو ابن ترياهن ولا تيرهن أفهمي تيرهن أي ابن يعروبا وأن يعروبا هو ابن يشجوبا ده ده إند ونوك إند أن عندها كإند متو أفهم ده نفيري أوبي كبي تيره أن كبي تيره أفهمي ده وني ناهور كبي تيره تيره كبي يعروب يعروب كبي يشجوب وني وهو ابن تيرهن أي ابن يعروبا وأن يعروبا هو ابن يشجوبا أوجك هذه أوبي وهو ابن نابت وإسماعيل أب له وجده الخليل أفهمي ده وجوكي روكالي أبي إبراهيم ابن تارهين آذر وجوكي روكالي أبي أبيون يأرب كبي يسجب يسجب كبي نابت نابت كبي إسماعيل إسماعيل كبي إبراهيم الخليل عليه السلام عليه الصلاة والسلام وجوكي أسكو إبراهيم أبي وهو ابن أبي إبراهيم ابن تارهين أي آزر وهو ابن ناحور وهذا آخر أبي آزر كبينا أبي إبراهيم كبي تارهين تاره ابن تاره من يتاره وني آزر آزر ودكوا بامون إبراهيم إذن قاندي دفت تفسير قادينا كارمي من بي آزر ونا بامون إبراهيم وانا إذن نالا دوم دو أبي آزر ونا بامون إبراهيم آزر كو بامون إبراهيم إذن أمباوا أندو دي أسكو ها بطن يا الله جوامي رضا سبحانه وتعالى اللي يكو إذ قال لأبي أفامي دي آزر أفامي دي سآن دي أبي يعني بامكو آزر اللي بي من بامكو آزر مدد نو يتاكي ودي دولا نو ولي جم دفت أوبيك ابن تاره تاره أوك أو وني آزر وسويرت أو تاره ود آزر ونوبا من إبراهيم إن يجمع الله جمرا سبحان يالله سبحان وتعالى هو الجمل الصواب وند بابا كافر وند يوم كافر حتى بيت وند بيت ما يدوم ولا هون أن عند يم بين عن جايبين لا نقدر إن يجمع الله سبحان يالله هو الجمل الصواب أجوك أوبي وهو ابن ناحور وهذا آخر أفهمي أوبي آزر أوك بي ناحور ناحور أفهمي ده أو ولكن ناهور من غندا وانا ناهور جوتو دو او من غندا كو بي تيره ناهور او دو كو ناهور غدو تا وانا ناهور من جوتو دن ادن او يا اسكو هي وجوكي جوني كوتشي دن كو بامن ادم ان شاء الله وي وهو ابن شا وهو ابن شاروح ابن ارغفالخ اب له ابن عيبر ابن شالخ وي اون كو بي ناهور افامي دي ولا شاروح أفهمي ده نواني ناهور أو كبي شاروخ شاروخ كو ابن أرغو أرغو كو ابن فالخ ولا فالخ أفهمي ده أونكو ولا بنبيا فالخ وكو أونكالي واني ساروخ بنبيا موكالي ساروخ يخونونا نوابي هاد نواني بلا غين المؤجمة أكو جيدا يخوني دوم ده أفهمي ده كو نواني كو بنغدي اندادو اند أونكو بامكو وجوكي اندر غودو اسكو ها جوني وبي وهو ابن ارفخش ابوه سام ابوه نوح صائم قوام وبي اون كوبي هامو شالخ او كوبي ارفخش اون با ماكو افا دون وني ديادو اند وانو دون دو ففانتي يالتي عربي dum do fof hanti yalti arabe ko be seldi ko arabe afami de hayso arabe wona arabe kambe ganda hodo be gandude en hande arabe ina certi firti wadde de do inde arabe de gondude en hande arabe gande be kala mo kalde inde mun indi firti kono de do inde saydi firti de do arabe waaba ko yewi hen waaba taw abraniyan ko ma walla ko wobbe taw ko liji goddi jeya on ba mun wiete ko sam ko bi nuhu woni homo nuhu woni nulado mo ganduda صوام قوام ونسائم قوام كو كيو نودو نجودو كو كيو نودو كوركا نوفيوي ومن أوي صائم قوام ونوح كو كيو نودو ريو دي الله ينبيكو بجي مكونا ما يهيو دي كو أدني مويا دي نوح
ojoki asko go ha joni o wi wo huwa ibn lamika ibn afamide mutawshalaha afamide wala matushalaha ibn khanuha wo huwa fi ma wuriha afamide o hali go asko wi nu ko bi lamak lamak ibn afamide ibn mutawshalaha on ko bi khanuh on ko bi khanuh khanuh o afamide be bi wuriha idrisu fi ma za'amu be bi odo afamide wiyama wonde on ko bi idris o yalti walla wiya khanuh o ko kan dum woni so wadde bi ko on ni ma taw no wawa taw ko on woni idris ko dum woni afamide o wi be ngaji e yi be ngaji wadde firde so addi be ngaji tan firde ko tabital ko sille heba ke siyama kari aaji ma dum firde ko no wawi wona gonga wa wona fena dum woni o wi idrisun fi ma za'amu en dara hen kadi o jokki e godo atko afamide o wi yardun abu wo huwa ibnu mahli labnu qainan yaqubu afamide e der godo asko kadi o wi ya nasu shisun abu ibnu adama salla alayhi rabbuna wa sallama o wi idriso ko bi yardun o ko bi mahlil ko bi qainan ko bi yanish afamide yanash afamide on ko bi shisu o wi wadde on ko bi adam shisu o ko bi adam dum o wi salla alayhi rabbuna wa sallama ya allah subhanahu wa ta'ala jul e makko hisnamo woni shaabno jokkani men o wi baytul batul sapo e janay askon na sallallahu alayhi wasallam o wi amma quraishun fal asahhu fihru جماعها والأكثرون النضر وأمه آمنة والدها وهب يلي عبد مناف جدها وهو ابن زهرة يلي كلاب وفيه مع أبيه الانتساب amma quraishun o wi tawi ko quraishi yankobe non fal asahu quri sellude ko hala ko fihrun jima'uha ko te fihru to woni tabe kawdo wal aktharun o wi e holli men tan ina wadi duran wal aktharun dum woni ko hebe jari woni wiibe kadi ko annadru ko to nadru do ko ton woni tabe ndin toyi dum woni o yidi kadi addande men asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi en gandi asko bamun nelaado sallallahu alayhi wa sallam joni o wadane men kadi asko yummun nelaado sallallahu alayhi wa sallam ha yottoto hawrite e taniraado nelaa sallallahu alayhi wa sallam do don hanti be denda asko huccato adam walla huccato adanan o wi wa ummuhu amina yummun nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi te ko amina o wi'ate bintu wahab yumma ko wi'ate ko wahab walla bama ko mbiyen wi'ate ko wahab o bamun wi'ate ko abdi manaf bamun wi'ate ko zuhra ko bi kilab o do en kalino moy asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biiden ko kilab o wi'ate o do kilab ko neddo mo ganduda ko hakim o wi'ate no kono ko neddo jambaado ciusdo no feewi baawdo walde ganduda hare no feewi afamide baawdo baanyu no feewi o wati wi'ade kilab dum wonti so woore makko wadde kilab o wi'ate kilab o suwirto wi'ate ko hakim nde wonno ko kewnodo kadi wañoyde so o wañoyo yadanno koy dawadi makko o wañoy ladde wadde ko do odo kilab ko to wa hawride e do yummun nela sallallahu alaihi wasallam bamun nela sallallahu alaihi wasallam kawdi wadde filti kambe fo ko buda siyan ko wadde ko e galle goto be jalti ko e lenyol burngol mawnude e leddi ko e hinde burne mawnude e hinde ko lenyol burngol andede e leddi ngol asko mun andangol majjaka ngol majjaka nde wonno so tawi o nelanoma tan e arabe be o ari o iwi koye galleyel togosel o iwi koye yimɓe ɓe ganda ko asko mun anda ko walla ko étranger arabe ɓe jogui lañum leñamugo no jogui foof kono Allah subhanahu wa taala suɓanimo ɗum ɗo foof wa ummuhu amina waliduha
وهب يلي عبد مناف جدها وهب زهرة يلي كلاب وفيهما أبيه الانتساب وفيهما أبيه الانتساب كوي كلابه ونتو أهولتي يبام نلادو صلى الله عليه وسلم وددو انغندي دو أسكو النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم de wonno godo asko ko asko go yimbe puti famde dum woni immade annabijo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam faade bamun etanum en jaatum ha yotti to wiete Adnan e immate Adnan ha yotti Adam immade bamun era sallallahu alaihi wasallam ha yotti kilab dum do kam ko asko al muttafaqu alaihi godo asko kam ina hawra imun amma asko immade kilab woni tanyaraado nelaado jeyobo iwde don ha yotti Adnan don ina wadi luube mbino selli be mbi sellani kono amma immate Adnan kay faade Adam ngon asko kay e wiata anodda kay ya gomdi ngoni insha Allah ne wonno dum do ko heewi e yimbe kolli ko dum do wana ko selli kadi ko selli ko dum wana ko selli tigi ngon asko baba sello insha Allah nyaagima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hoddi men sawab amma imade asko ne ra sallallahu alaihi wasallam imade annabi jo Allah muhammad sallallahu alaihi wasallam fadilas ha yoti afrika ha yoti asia ha yoti oceanic ha yoti amrika ha yoti no kujje didi dum ko Allah andi dum dum ko Allah subhanahu wa ta'ala andi dum kono sernabe nan ton sernabe gon nan ton o wadi deftere deftere ne ganda kadi andube askoji nan ton ha heewi mbadi dedo askoji kono holla dum do wonde a famide asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni do ko dum woni hay ibnu usaymin sa'ale namna asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wisne noddirima asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni nyaawore mun ina jeya e ko haali e nyaawore o do pur hodum a famide hollude identite mun kono holla an ko e nela sallallahu alayhi wa sallam jaltuda ina jeya hen dulude asko mun halaba hinde jeewe kadi wadane kaytaaji no to saud ko dum won ton saud sa aski tinima ne ra sallallahu alayhi wa sallam de wonno ko asko mango ina anda galleji mabeli ko binda ina ganda e be badane kala kuleji ne ra sallallahu alayhi wa sallam kani wadne ko wiete ko be ko wabi yan ko be jida ne ra sallallahu alayhi jida kuleji ne ra wallahi ko fenani e be jogi kala dendangal nokkuji e be jogi hen papiyeji ne ganda dido ko asko annabiido Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni hen ko da hatu jini ko e tampon ziz ko dum woni ko watte hen odo kono holla odo yelti ko annabiju Allahumma sallallahu alaihi wasallam odo quraishiyan ke ko ko bani hashim walla ko bani abdul muttalib ko e asko ne sallallahu alaihi wasallam jiya dum do e be jogi wasa'i uuji ne ganda nen ton e eden jogi eledele men de asko ji de ganda di asko ji cellani e de gaski ne la sallallahu alaihi wasallam kono ko cellani eden jogi gure e gure nane e gure men he de do gure tanum ne la sallallahu alaihi wasallam meeda jowadaade hen e so tawi ne do yalti to wiima ko tanum ne la sallallahu alaihi wasallam a fami de eden ba accide dum Allah ne wonno eden gandi askitina de eto jeyaka mun ko hude har mun de askitina e dum woni askatina de to jaya ka dum ko hunde ne ganda de l'islam jabani hunde ne ganda de l'islam har minani men insha Allah e kono so tawi yude asko kadi dum do ko hunde ne ganda de l'islam har min de do geddi de fo l'islam ina har min dum wadde toujours neddo yo darso sunna de wi makoy ne dara sallallahu alayhi wa sallam yalti woto yeddu dum ko heddi ko hakkune mun e Allah hudu mi dara subhanahu wa ta'ala nyaawore de ko ton afamide kono non wana kay afamide uhuddu de wande jomun jeya kay ne dara sallallahu alayhi wa sallam e so tawi akati ma ne la tangasi dum ko haajum amma wi de kali wana sharif wala kali ko sharif en dum joddinani men do insha Allah e hedda to kam eden gandi bakkar burdo monude e bakatuji fof ko askitinade to jayaka askitinade to jayaka dum ko hunde ne ganda hunde de modjan dum ko hunde harmune to bangel islam ina harmina to bangel islam nokuji di fof ne la sallallahu alaihi wasallam ina harmini dum fere insha Allah wadde dum do yimbe ina foti dum andu asko annabi jo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko winda ina tabiti ina anda afami de kala nudditido hen won en nokuji go den to sa nudditi ma yadda dalil sa adi dalil gasi sa adan dalil kadi on sa dum jogi ko pawata ima Allah ko be namnotama insha Allah e dum ko hakkuni mabbe to kono ganden tan askitinade annabi jo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hunde ne ganda o hunde mawde no fi de wonno asko ne laado wona hunde ne ganda o hunde fiji tan dum woni bidan cerna serna be wobe mbadani min ton defte kono holla iddi'a ul ansab woni noddi tobe askoji tenti e afrique men odo eden gandi ko hewi hen askitinade annabi jo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonti afamide economic
wonti e kono ɗum wonti rendina nede e hokkede ɗum woni heɓe keɓama nodditoɓe annabijo Allah sallallahu alayhi wa sallam wani nokkuji e nokkuji meɗen gandi ko wayno région Ségou a famide ɗum woni holluɓe wonde hay galle shérif goto meɗa toon jooɗade ha to jareten hannde ɗo wadde so tawi nde iwi Ségou ɗa wiima ko shérif ɗum kay hanti en ƴewat tan so wonko yiiɗi ndendinen dokken ɗum yaha lawol mum kono amma wiide en guuñi walla en joddu ɗum ɗo fawaki men inchallah kono nokkuji kewɗi kay nani toon ɗiɗo ko hunde nde ganduɗa hunde hawni nen fewi nde wonno nela sallallahu alayhi wa sallam ina haalimini neɗɗo famide nodditade e asko janano ɗum ɗo nela sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa taala ina harmini ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina harmini ɗum kadi ina waɗi haɗal ɓurɗo bonde e haɗaruji woni nodditade e asko annabijo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so yiiɗi tawa ɗum ɗo wona e mawdu umen jeeya nde wonno so asko nela sallallahu alayhi wa sallam haalama ko yima haale hen wadde dagotako to bangge saria to bangge aadi foof neɗɗo nodditade asko ngo wona asko mum heddoto eɗen gandi Allahu jomira subhanahu wa taala nde haalantimen ɓuura ko wi o wi inna akramakum inda allah atqakum ɓuuri teddude men to bangge allahu jomiraɗo subhanahu wa taala fo ko neɗɗo mo ganduɗa ɓuurɗo hulde allah wadde woni tedduɗo ko kulɗo allahu jomiraɗo subhanahu wa taala wona joom asko allahu jomiraɗo wallanira sallallahu alayhi wa sallam wi man badda bihi amaluhu lam yusra bihi nasabu kala mo asko mum haɗi ɗum nadde aljanna woto jomum sikku a famide ma kala mo golle mum kadi ɗum nadde aljanna woto jomum sikku ko asko mum ma nan ɗum aljanna asko ma nannatama aljanna inchallah hay sa askitinima e nela sallallahu alayhi wa sallam so tawi e gorani ko moƴƴi tampin hoorema a famide nafata alayhi wa sallam o wi ala e amin e gorko mo ganduɗa gaskitiniɗo e ko wona bamum e askitini ko wona bamum laysa min rajulin idda li ghayri abihi wa ya'lamuhu illa kufrun billahi wa man idda qauman laysa lahu fihim nasabun falyatabawa maqadahu minan nar o wi kala dendagal nodditiɗo a famide e leñol askitini hen tawi jeeyaka hen yo joɗɗino siége mum jeyngue wadde ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde yimɓe pooti wattude hakkille no fewi ñaguima allahu jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah ñaguima allahu jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah hawrinoo wallahu alam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.